Ndeke seernaaɓe leñol ngol, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. Ko ɓe kaalata heen ko, so a ƴeewi a tawat helmere wootere tawa ene waawi wonde deftere. Mbatten heen hakkillaaji no feewi. Pasnoɗen ko ngonɗen ko, ñaaƴeren pulaagu men hoto kersiren. Pulaagu men hoto kersiren, fina tawa meɗen. Ɗemngal, teskoɗen nde leñol wuurata wona leñol, ko ma jogoo ɗemngal. Ɗemngal waawaa wuurde wona ɗemngal so alaa haalooɓe ngal. Kono ɗemngal, leñol ngol kadi waawaa wuurde wona leñol so alaa haalooɓe, so alaa ɗemngal ngal ɓe kaalata. Waawaa wonde. Jooni noon e leñol e ɗemngal ko funeeɓe. So neɗɗo ne jogii ɗemngal mum, ene jogii pinal mum, won leñol ene waawi wiyeede ene wuuri, ene yaara yeeso. Ndeke ɓamtaare leñol ngol fawotoo ko e dow balabe joomum en. Ɓamtaare galle ko sagataaɓe galle ndarotoo ɓamta galle. Ɓamtaare wuro ko sagataaɓe wuro ndarotoo ɓamta wuro. Ɓamtaare leñol ne ko sagataaɓe leñol ndarotoo ɓamta leñol. Ko noon tan wayi. So galle, sagataaɓe galle ngoni dariiɓe ina ndariima e ɓamtaare galle, ko ɓeen ɓamtata galle. Joom galle en ndarotoo ɓiɓɓe galle ɓamtata galle, ɓiɓɓe wuro ɓamtata wuro, ɓiɓɓe leñol ɓamtata leñol. Ndeke leñol men ne, enen ne ko enen ndarotoo. Mbaɗen no Jibi Ba en mbaɗi ni. O yoɓi ñamaale keewɗe. Sabu ko goɗɗo fotnoo waɗde, ko goɗɗo fotnoo waɗde, ko gooto waɗi ɗum. Jalli so wii waɗooɓe ko fotnoo waɗde, waɗooɓe ko potnoɗon waɗde, so on mbaawaani ɓe yoɓde kam, jam kam yo ɓe eto e mon heɓde. Ɗum noon koko hiiri, mataw en ndaɓɓi ɗum ɗo tan. Allah jaaraama, on njaaraama. Noon tan. Ko yaade en no jokkondire e radio Guduli en direct e Ceerno Amadou Djiby Bari. Jooni Allah wasiya maɗa, on mbasiyɗo waa ɓe heɗotooɓe yeewtere nde. En moƴƴi, jaaraama Amadou Djiby Bari, gorko mo Gina, kono kadi en calminori sehil men, giɗo men Gagnaaɗo Sow, gorko mo Ngaari Ali. E banndiraaɓe men heewɓe en, stiraaji Ali Ba en, e ko nanndi heen to radio Gudiri, haa to radio meɗen Ndenndoori Kaaɗir to ɓe Rega Jennge Yayno, Ali Sall en, e ko nanndi heen. Mbasiyɗen banndiraaɓe o tan diwata to mbiɗen jooni ɗo. Kono ɗum ɗo, tawde en paami ɗemngal ko sodorde ganndal, sabu ko ɓeeɗo sukaaɓe rewɓe ndeftii ɗo jooni to banngal diina ko, sinno hoddiraama ko e ɗemngal jannal, ya, wayataano hono no wayi ɗo ni. Janngude ko ɓiɗɗo debbo, no waawi taw o janngaano Alquraan, walla o janngiino seeɗa, o dañii toon juulde, ko faati e salligaaji makko, o farillaaji makko juulde, no moƴƴinirta dewe makko Allah e laaɓal makko e fof, o jannga ɗum e Pulaar e ɗemngal makko niiniwal, ɗum ko fartaŋŋe mawɗo. Kono kadi, no Amadou Diallo wii naane ni, ko ganndal dañotonoo ngal e ɗemɗe keddiiɗe ɗe fof, en paami ndeke ene dañoo, sabu ko haalno jooni defte Alquraan, defte sariya ɗee ɗo battaaɗe e Pulaar. Ko noon ne kayne to banngal hiisa, woni hiisawal, en njii deftere mum. En njii kadi deftere ko faati e doctoragal no waɗa e Pulaar gila to ko adii ɗum ni, gila to ƴiiƴe meeje debbo to, fiilayru ndu no waylorto, no ɓiɗɗo toɓɓirte toon, no waylorto toɓɓere. Lewru fof, e nder balɗe 40 fof, no ɓiɗɗo o waylorto haa o jibine, haa ɗum fof no woodi e Pulaar. Ene woodi deftere muyningol no ɓinngel ngel so jibinaama e nder lebbi ɗiɗi fof, holno ngel waylorto haa ngel ɗumin. En njii deftere men woni DAS. DAS. Nde ɗo muulaani Italie nde. Nden nan ɗo. En njii needi renndo debbo hanki e renndo fulɓe, ko wayno Dieynaba Boubou Sow en. Ɗee ɗo defte ɗe ngannduɗaa koye ɗemɗe janane tan ngonnoo, Fula watta e Pulaar. Jooni, ɗemngal foti wonde ko o wiino, njanngen ɗemɗe men ngenndiije haɗe ngontani en liinooji ubbirɗi ganndal. Ɗum noon, alaa e sago ƴetten ɗemngal men ngal, natten janngude ngal, mbatten janngirde ngal. Janngirde ngal ko faggoraade ngal ganndal. Natten tan haalde, hoto kaaɗen tan e haalde, hoto kaaɗen tan e janngude binndi ɗi tan, kono mbatten ngal ɗemngal paggorgal ganndal, wonanta en ko cuuɗu, ko saɗa jannga ɗemngal ma, ɗemngal jannal, njanngataa ko ɗiɗi, njanngaa binndol, njanngaa firo. Sabu so wiyaama nagge, ma piranɗaa ko woni nagge. Ga noon, njanngataa tan ko binndi, wonaa huunde sattunde. Ɗum noon ko alɗuɓe leñol ngol mbaɗa heen juuɗe mumen. Mbaɗa heen juuɗe mumen, ɓe njoɓa wuurnuɓe huunde ɓe, ɓe nguurni, mbele ko ɓe nguurni ko wuura. Ɗum noon ko ɗemngal ɓuraani ɗemngal, jaasaani ɗemngal, ɓuri tan ko gollanaangal. Enen ne ndaroɗen e wuurnude pulaagu men, Pulaar men, alaa joomum so wonaa enen e koye men. Sen ɓamtaani, alaa ɓamtonooɗo. Allah jaaraama, on njaaraama, Duɗal Gaynaako jaaraama, Djiby Ba en jaaraama, Amadou Djibbari en to Goudiri haa toon to radio meɗen Ndennori Kaaƴel. Allah jaaraama, on njaaraama ko hiiri. So wonaa ɗum, ma en njaajnotono yeewtere he, kono ko hiiri seeɗa.